weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to dumga wuro Alpha dumga wuro ceerno dumga boosaya mbolo yela gudduɗi daabiya koɓɓillo ciloña madina kaaƴe pawe ko on waktu yoni ha to ɓoki jawe e nder galle Lamin Ba guiɗo pulaar e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal yeewi askan wi seppoji ɗimin jinno wadde alarba hande o hayti ɗum ko caggal nde préfet Dakar holliri hanki yaadani hen hayya loppeta to leydi Mauritanie jaagoɗɗo cellal ɓalli e rima ɓiɓɓe leydi ndi kalde ɓurata rentade gam teskede ñaw coronavirus koko ɓuuri ƴellitade nder leydi ndi ɗum ko caggal hankinde ƴewda tawa capanɗe jeeɗiɗo e joyo ene gondi hen to leydi Mali jagorɗo Abdullaahi Mayga holliri doggol ko fate banggue sumgoji leydi ndi hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati fayatma hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum ko caggal nde wo joɗiɗi e ɓen dawriyankoɓe leydi ndi to leydi Côte d'Ivoire keerol hakkude leydi Mali kame Côte d'Ivoire udditama ñande nogas e jeeɗiɗi ha jeenayyi lewru fandu jawɗi kewɗi kame nayyi puɗɗima taccude faade toon to leydi Côte d'Ivoire to leydi Guinée Conakry hewɓe hajjiyankoɓe kolliti metti mumen hanki caggal oɗo saaha ganda hayɗo jogori fawde koyɗe mumen caggal nde goto mabɓe kala yaltini capanɗe jeegoma million taw koye koppreje franc guinéen kabruji men manawen ha to Niger Nigéria ma en jaa to RCA kame Burkina Faso ha to Togo kame Cameroun ma en jaa to Njolama Jabeeri musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamirɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen hoore maɗa joguiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e ƴaɗi mum jokkodire gorel teya joguiɗo caɗele cardiaque kono ne kadi tension mo nangata taare caɗele gorago e fannuji goɗɗi kala ɓandu jaaɗoru fode jokkodire e gorel teya gorel teya sa yiɗi hebde hen ko laaɓi sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelteya.com ma janggan hoorema ko gorel teya safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi koto RCA Centrafrique gonɗa ko Ibrahima Diallo 00236 82 33 80 55 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Harouna Ngaydo on numéro noon kala ɗo gonɗa e leyɗele he sa jokkodire on numéro ma heɓen kadi ko ɓuuri labde mbatta ko 06 50 99 64 43 walla mbaɗa 00336 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel teya kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe,
Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare nogase jeenayi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar tokkarallagal weltare TV ha mbawon yebde nati mon ɓosooje tolore mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba kala jiɗɗo yebde nati mon ɓosooje ha tente kabruji mon ɗemngala pulaar coftal ɓalli foyre ngendi danki yontaɓe kono ne kadi jolgo jorgo miijoji ha fayanma kadi tufde gandal kamene wondi e yewtere buuɗal yurmede kame coccorgal e jewte goɗɗe kala jahata ko toon to YouTube tappa weltare ɓiɓɓe fulɓe walla weltare TV kala yewtere dandema ma heɓ ɗum toon kame jewte sira annabi o sallllahu alayhi wa sallama kabruji men ɗemngala pulaar jagorɗo mo leydi Sénégal ko fate banggue gueɗe caggal leydi woni Aissata Tall Sall yaltini konngoli moma ko fate banggue wonande ɓen ɗanniyankoɓe wasɓe pittali men toon to Melila taw kadi ganduɗa kene tolno e nogas e tato neɗɗo basɗo en fittan wo holliti laamu leydi Sénégal ne watti hen haqqille muɗum teni kadi rewidi gueɗe ɗe kala oɗo saaha noon woni koye ƴeewede ɓen wasɓe hen pittali men ɓe beele Sénégal naɓene hen walla ala ko wawi hen wonde kala kamɓe aɓe daari hen darde timmude no fewi gam yurnitade ɗo hen gueɗe ko wona ɗum ko pelle kewɗe darniɗe haqqe innama ade ha tenti kadi fedde gotagu windere kamene wondi Union africaine kala erima nde luskoji luggi mbatte e ɗeɗo hen gueɗe ha wawa andede ko jeeyi sababu ɗiɗo hen mayɗeli baɗɗi e sukaɓe Afrique naɓe yinnoɓe diwde oɗo hen grillage gam faade toon to Espagne to Sénégal keddotoɗen Ousmane Sonko yaadiɓe mum woni yeewi askan wi yinnoɓe seppude kikiɗe oɗo hen mo gonɗen e booli Dakar kam yogay nder leydi Sénégal préfet mo Dakar haɗiɓe seppude yewtere mabɓe hande kuccam mabɓe hakkude mabɓe jaydiyankoɓe subaka alarba hande o kanko Ousmane Sonko o holliti ɓe dirtini ɗiɗon seppoji ha sahaji goɗɗi kono wo erima ɓiɓɓe leydi ndi ɗo yo daaɗi mumen nane ha Nouakchott kamɓe kala nde mbaɗata hirde marmetaji kame omboɗe hono no waɗirno ngol to lawol ni ɗum noon ko ñande alhamisa sanga 20 heures nde moni kala yaltinta barmiyel mum walla omboɗe mum walla tan kudduji mum wonay hongude hollira metti mum faade laamu leydi Sénégal on saaha noon yimɓeɓe kala ndecca ha julde taske nde ɓenna wona konguɗam ko konguɗi Ousmane Sonko hanki noon caggal nde waɗi haalande makko o wino wonande ɓen yaadiɓe landa makko yinnoɓe walde demar galle makko ha weeta gam heɓanade seppoji hande ɗe moni kala yo hoot galle mum ko noonne kadi waɗi hommage wonande ɓen renannoɓe mum wiyeteɓe garde corps makko jeegomo nangganoɓe taw ko dartinoɓe wonande ɓen dadiɓe ñande 17 nduɗo hen lewru nde ɓe kollinno aɓe jinno wadde seppoji mabɓe préfet mo Kaolack kañumne haɗi seppoji kononne kadi préfet mo Tamba kame Kolda Bambey ha faynma Tivaouane kala oɗo saaha kamɓe kala ɓe kadi ɗin seppoji ɗi ganduɗa yeewi yinno ko wadde o saaha mo gonɗen yimɓeɓe kala o saaha haqqillaji men ketti koye julde jomen jawɗele kala jawɗele men ne boowal eɗen gandi so tawi seppoji mbaɗi ne gasa ma gueɗe kewɗe goɗɗe ngolto hen ha jibina goɗɗuma ko wona ɗum konon yeeyoɓe taweteɓe to Colobane guila hanki kañumen ne erima nden ka e kisal natti yidde seppoji mbaɗe e sara nde ɗon jeere nde tawno kalde seppoji mbaɗi ko kañumen kewi tinde ɗiɗon tanaji kamɓene ɗum ɓurananiɓe oɗo saaha mo gonɗen ha joni keddoɗen koye Sénégal collectif wonande rapport Sénégal naɓe taw ko dental mabɓe ɓe mbaɗino haalande mabɓe to Guédiawaye gam hollirde jabtade ɓe jadani e ɗin seppoji ɗi noddi ɗum wonande Ousmane Sonko ha tenti noon ɗon ɗo julde ɓatti moni kala ene waɗa kaake mum e gueɗe mum kala ɓe jonnani kadi yogay konguɗi ɗi ganduɗa yaltinta ɗum ɓen dawriyankoɓe gam wiide woni hen yo jan yoga e wone galleji ha tenti noon force biteɗo spécial mo ganduɗa force spécial jaggaɗo ñande tan ene weeta ne wona ɗiɗon seppoji 17 lewru fannudu keddotoɗen koye ɗin sembeji mo inniraɗo force spécial ɓe nangganoɓe ɗum ko caggal nde ɓe daari e ñawowo
dossier ji mabɓe kala pari tottama wonande ñawowo deuxiéme cabine ɗum noon oɗo saaha yimɓe jeetato mbaɗama mandat de arrêt international hen ɗiɗo noon tawama goni koto Europe ma jokkodire entre peul beele jomumen mbawa jagguede wi l'observateur wonande oɗon groupe yinno ko wadde jangu mum helde nokkuji kewɗi mantinide yoga e nokkuji Dakar caggal nde ɓe nanguira gueɗe kewɗe taw ko bonde bawde dajjidde yoga e gueɗe ɗe ganduɗa ɗoɓe toɓɓuno yidde waɗoyde janguji mabɓe plage maaje leydi Sénégal mbatti puɗɗitima yoɓade yipittali wonande ɓen sukaɓe ha tenti noon so tawi nguleki naati e Dakar e ko taari ɗum kala ɗum noon ko plage mo Lac Rose taw ganduɗa ko plage moɓe guinnirta plage mo ñagga kam woni jooɓiɗo kene tolno e jeegomo fittanu taw ko sukaɓe taw kadi ganduɗa ɓen sukaɓe hewɓe hen ne jeeyno e kawguel BFM mbasi hen pittali men ɗum ko caggal nde tufde Tivaouane Peulh wukkiti ɓalli ɗiɗi yoga e gueɗe goɗɗe teskama ɗeɗo henna balɗe so wona yolayru e batoji walla ɓen wonɓe laaɗi mumen ko lottoyiɓe tufde ko fati banggue wasde pittali men gam so tawi a ƴeewi plage uji Dakar kala no wuurno koko heewi sukaɓe taw kadi ko sukaɓe tokkosɓe yidde ɓuftoyade hakkude 15 e 16 mbasi hen a pittali mumen Ahmed Aidara kam woni maire wuuro Guédiawaye hanki nde huccodiri e jaydi yankoɓe caggal nde yalti kaso holliti seppude jeeya koye fodde makko o toñani fodde makko ko yaɓɓa so yaɓɓama noon o seppat hayso ko hande seppoji noddi tan so tawi omo heeɓi hen fodde makko o seppat tene kadi o hulani a kaso ɗon ɗo dari e nder a fodde makko ko fate banggue trafic a drogue acteur Sénégal najo biyeteɗo Bassirou Diop kam woni biyaɗo tebto légal mariste ɗum noon o jiyatno koye série mo drapage wonko nanguira taw kadi ganduɗa koye région ko fati e banggue trafic drogue keddoɗen ko oɗon trafic drogue taw ko dadiɓe douane ɓe Fatiga nangui kene tolno e tonuji 4 taw ko huuɗo bon koko kene tolno e capanɗe tato neɗɗo wiyama teeb ɗum noon waɗi koto poste douane mo Fatiga taw wi noon ko colonel a ndey a Fatou Ndiaye holliti ɗum o holliti wonande ɓe nanggui ɗum e nokkuji certuɗi woni hen koto kerola hakkude leydi Gambie kame Sénégal ha tenti toon to Karanga kame nokku biyeteɗo kam e nokku biyeteɗo Foundiougne ene wonde Toubacouta kame Gossas ha fayenma to Fatick jeetato mbaali jammumen gadiɗo to kaso ɗum noon ko ɓen yannoɓe e cortège Khalifa mo Ndiassane nde yano yilloyade leydi cohan a Kouta ɗum ko caggal wonande jagorɗo kotki yamirno maire nokku o nde nelata ɓen waɗoɓe lottise nokku o caggal noon hewɓe celnoma ɗeɗon gueɗe ha cokki kaaƴe cortège wonande oto Khalifa o ɓe mbaali jamma mabɓe gadi to kaso jeheten ko toon to Goudiri ñande jamma talata ne jofi alarba ko sayseyeɓe jogitiɓe armeji jani toon e butikaji kame galleji ma en ketto hen musidɗo meɗen Haruna Gueye mawo artanen oɗon gueɗe ɗo no jaruno o jamma beɗɗo altine jofi talata wat boniyankoɓe fetilaji e kam e jaseji jani e galleji ɗiɗi e takkodirɗi ɗo e leegal biyetegal gurel guetɓe jangu ngu o waɗi ko sanga waktuji tati e jamma ɓe bonni oto goto ɓe nawi oto goto ɓe dañi aynade piyanɗe jonɗe won hen moɓe gañi taw ko jaseje ɓe coppi fodde copanɗe jeeɗiɗi ɓe fodde copanɗe jeeɗiɗi e ɓandu ɗe natani ɓe batti kiya e hoore ki noon nde naati kanko gañaɗo o wiyete ko Sarif Sow ko pullo ko chauffeur araski e gad sanga noon wat boniyankoɓe mbaɗi e kooya on saaha noon laamu ngu tinti ɗum nodda ari waɗi gendarmerie département de Goudiri ari waɗi constat waɗi hen golle mum no hannirta ni ha joni noon
nanaka hay seeɗa holto ɓe keedi ɓe nde ɓe gimmi ɗo ete nder Gudiri ɓe mbaɗi ɓe ndewi to wiyete bala ɗon nene ɓe bonni ɗon seeɗa ɓe ɓenni e oɗo saaha noon ha joni ala koɓe nani wadde en kettoto Serif Sow kanko woni gañaɗo ko musidɗo moon Haruna Gueye ngam fedde andudine ma ɗo e ɗelnomi ɗo ha vers 3 heures après nanmi dille yewmi taw ko waaji ɓe mbarata attaqué galle gonɗo sar galle amen ɗo joni nattoymi nder pindinmi ɓe koddume galle hen mbimi ɗumen bandiji nam ɗo ɓen uddit ɓen essayé wadde uddit quoi ɓen essayé wadde udditde galle o ɓe mbaɗi forcé damal ngal fiddiɓe woɓɓe ɓe daari woni wadde préparé ha ɓe ngar après noon ɓe naati mbaɗi systé ɓe naati ha ɓe bonni damal ngal min tan noon memi hen min tan min gayni coppimi jasiji plusieurs ɗo ɓande ɓe hoore tan mbaɗi saboté ɓe ƴetti pusineyman o yo console o foof après ɓe ƴetti auto mission contrôle goɗɗo on auto nawi ha joni min ciwa hebde nouvelle auto ɗa jasiji ɗe ko jasiji jeetate bonɗo Allah waɗi suturu ɗen naatani ko gooti ke hoore naati nde jan wonno ko musidɗo meɗen Haruna Gaye toon to wonno ko musidɗo meɗen Haruna Gueye toon to Gudiri caggal nde janggu waɗi toon taw ko joguitiɓe armeji jani toon e bittigue woni mo nanɗon ene haali ɗono taw kadi ganduɗa ko gueɗe ha hande ɓe cuwa taw yitede walla ni nanguede sen giwi toon to Gudiri paɗen ko toon to Ziguinchor taw en toon musidɗo men Amadou Isaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor puɗɗorɗoɗen ko oɗo Marie Madeleine Sambou directeur radio o wi kanko de o weltaki e manifestation jawtuɗo o e mayɓe ɓeɗo eko bonna ko kanko de o weltaki ene jaggaɓe ɓe en galli ummoɗen ɗon peewen to e laana ka mbiɗoɗen kafuntin temedere capanɗe joyi immigré en yahannoɓe fewde to e Espagne laana ka eko sumi ɓeɗo mbi ka yu joni noon ina wayno capanɗe jeeɗiɗo ɓandu kam yitama hen ina belsi joni noon hen jeetato kamenne maayi gabbima maynoɗo premier o woni jeenayo ɗum woni ko kewi e kaɗo laana ɓe mbi taw noon toɓo ina toɓa kanko Guy Marius Sagna on namdama hanki kanko ardi Farab Dagas wonde Ahmad Toub Mbocci ɓe namdi mamamo ɓe mbimo joni somin goppima jaafoɗon somin goppima joni beele ma woppu ha feere wadde marché o wi joni son goppi kam janggo mi darto e laabi ɗi ɓe mbi holko adduma ɗo henna o wi addimi ɗo henna ko ardade ɗo henna marché yew askan ɗo e nder Ziguinchor ɓe namdima beele on nanano ko préfet yamiri marché watta o wi on nani kanko woni koye droit makko ɓe mbi beele on nani won mayɓe hen o wi omo suni omo neldaɓe duwaw ɗum ne heeɓi mo mette joni noon ɓe mbimo beele o janggui droit walla o janggui école o wi kanko o janggui haw yeehi université kanko omo andi droit o woni koye droit makko ɗum woni ko wi ɗo henna hanki nde o gayni noon namde e jaabowuji capantati ɓiɗɗo gorko ɓe o jagguidano ɓenne kadi namda ina jaabo ina wayno Weltare TV musidɗo mon Ahmad Isaga Kebe gorko mo mbotto kabaruji ɗo fo ɗo e radio Zig FM jokkodirde e Sar Abdullaahi Saar yo Allah hokku en walde jaam. Amadou Isaga Kebe sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to Mauritanie jagoɗɗo cellal ɓalli leydi ndi erima ɓiɓɓe leydi ndi nde ɓurata wawde rentade gam teskede mboros mo ñaw coronavirus ɗeɗo hen balɗe ene ɓuuri ƴellitade e nder leydi ndi ɗum ko caggal hanki nde ƴewda kene tolno e temedde jeetato e sappo e tato taw kadi limo ƴewgo ngo koni hen lelori temedde jeeɗiɗo e capanɗe nayyi e tato mbaɗa ko test jawɗo capanɗe jeeɗiɗo mbaɗa ko laboratoire tawane jogui oɗo hen ñaw ko capanɗe jeeɗiɗo e joyo sappo e joyo keeɓi cellal mumen siftinde on hecci hanki o wonno ko capanɗe nayyi e tato hande noon limore koko ɓeydi ha yettoyi capanɗe jeeɗiɗo e joyo wo erima nde yimɓeɓe ɓurata rentade mbawa suumade mbawa kadi rentade nde tawno oɗo hen mboros so tawi kadi arti koko tardinta yimɓeɓe ha e faggudu e golle ha e dawi e gueɗe mumen kala ɗum noon moni kala ene foti rentade hen no foti wawde rentorade ni ko konngoli jagoɗɗo celal ɓalli mo leydi Mauritanie to leydi Mauritanie keddotoɗen ha joni sifande mawde hakkude gouvernement Mauritanie
kame royaume mo Arabie Saoudite nden sifande noon ma tolno kene tolno e million ngaji temedere taw koye koppreje dollar ɗum noon siifi ɗum ko PDG fond saoudien woni sultan ben abdourahmane hakkunde makko e laamu leydi Mauritanie ɗum noon ko wallidde leydi Mauritanie no yaltiri e caɗele ko fati banggue ɗomka ha tenti kadi tawɗen diƴƴe jogori disñade ko toon to kiifa taw yaltoyta koto maayo ngo Sénégal ha Mauritanie wawa tigui dañde diƴƴe ngarɗuɗe jagorɗo pinal ñeñala yonta coftal ɓalli woni khattara wuldu ala Shaybani o holliti wonande peccugol golle sukaɓe ha tenti to banggue coftal ɓalli e gueɗe ko fati ɗen gueɗe kala to banggue ñeñe kame pine kala koko rewnete lawol koko fondete e nunɗal kame potal kala nde tawno suka kala foti ko daranade wuuro mum darano gendi e diwan mum kala ha ɓuura wawde ƴellidde o tognima e konngudi wonande mawɗo leydi Mauritanie woni Qazwani no hollitiri wonande sukaɓe yiddemo ko moni kala nde ɓurata wawde daranade wuuro e gendi mum ha ɓuura latade o holliti kala ko fati banggue balle kam e golle kala koko feccete taw alda e heedi heeda haydara sifande nandiral ko fati banggue coopération taw koye haɓade ko fati banggue mbuñaari ko mbiyata anti fraude ɗum noon ko délégation taw ko commission européenne yilliɓe nder leydi Mauritanie nden sifande noon ko hanki waɗi taw koye hakkunde inspecteur général Al Hussein Zeyni hakkunde mum e Philippe Itala mo leydi France walla ni mo union européenne ngam haɓade kala kene wiye fraude ɗum ko hakkunde gueɗe dendade leydi Mauritanie kame union européenne haɗen gueɗe kala ɓuura yuɓɓude yaadude e jamanu taw ganduɗa ngal cetal ngal ɓe inniri Olaf ko gila tan hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi woni ngal darna ngam haɓade mbuñaari hakkunde gueɗe dendade to leydi Mauritanie kedre al akhbar ɓe kolliri wonande saoudien goto jeyaɗo to Arabie Saoudite ko hanki nawta leydi muɗum ɗum ko caggal nde jagga taw jaggimo ko dadiɓe ɓe leydi Mauritanie taw kadi wo jaggira ko gueɗe ceɓɓitiɗe kono tagui nawtede ko namdademo wonande laamu leydi Arabie Saoudite yidde ɗum nde o artite o jaɓano noon hodde kono ko police kewɗo sembe no fewi kam nayimo ha to bowal laridiwoje ngal toon si o jaɓano ni hay jolde kaɗon laana o wadda koye police mo international kam interpelle ha o nawta toon to leydi makko Arabie Saoudite si fande nandirala hakkunde gouvernement mo leydi Mauritanie kame Nations Unies kene tolno e temedde ɗiɗi wuuro tawetego e nder leydi Mauritanie ngam wallide ɗum ko ɓamɗo e duuɓi garoji ha jomumen ceerta e kala niɓɓere jagorɗo ko fate banggue hajju e umra o holliti kanko on jagorɗo hajju e umra wo erima o holliti wonande kala ko rewno e mabɓe ko fate banggue ɓen ɗannotoɓe yaade toon to Makkatul Mukarrama ngam hajjoyde goto mabɓe kala heeɓi visa e biye mum kamɓe kala ɓe jeehi e jaama kono kadi wo erima wonande on équipe jaaɗo ene yaade ɓen hajjiyankoɓe leydi Mauritanie ɗum ko caggal hanki nde waasi goto debbo fittandu mum toon to Madinatul Munawwara holliti hayso tawi woni mayde nde ko mayde nde alda e rafi teskaɗo koto banggue ɓernde kono noon wo erima ɓen safroɓe e kala subaka e kikiri nde ɓurata wawde ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi taweteɓe toon beele cellal ɓalli mabɓe ƴewde nde tawno jaaɗo timminoyde farillaji mum yiiɗi ko artude e galle mum e jaam e cellal e kissala accident lawol Nouakchott Nouadhibou yoɓima fittandu neɗɗo goto gañima hen oya wasi en fittandu mum ɗum ko caggal natodiral otoji ɗiɗi hakkunde Mercedes 190 kame camion citerne goto kanji ɗiɗi natodi to nokku biyeteɗo Boumat ne tawi hakkunde Nouakchott kame Nouadhibou ko ɗon ɗi natodiri neɗɗo goto wasi hen fittandu mum ɗiɗo yilotoɓe kanŋe kañumen goni sumɓe to nokku biyeteɗo Ajkula noon ne tawe e nder leydi ndi caggal nde ɓe mbaɗi gasɗe mabɓe lugge ko toon ɓe kuɓuno jeyge ngam fusde wone kaaje ɗum noon arte mabɓe ɓalliɗi kala cuumi ko ɗon ɓe jaltinaɓe nawa to centre de santé mo bir agrana agrema ko toon ɓe nawa
ngam safroyede jagorɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie holliti hanki wonande udditi nokku baɗɗo fayida ko fate banggue safara to banggue he ɗum noon oɗo sa hôpital mo Nouakchott hôpital général heeɓi machine payidinɗo ko fate banggue joguiɓe caɗele renala beele jomumen mbawa tigui hebde safara mumen hano jiɗiri ni hen sengue wi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena leydi Mali goto biteɗo aga holliti konguɗi muɗum wo holliti ɗum noon koye jayde Al Jazeera wo holliti ɗum wonande hewɓe finoɓe e nder région mo Tombouctou oɗo saaha dogi leydi Mali gam natoyde toon to leydi Mauritanie gam teskede ɓen wakkiɓe fitilaji taw ko jeeyaɓe koninkoɓe mo leydi Russie ne wondi kadi koninkoɓe leydi Mali kamɓe ɓen joguitiɓe armeji pelle jihadiste en kamɓe ɓen bandiji joguitiɓe armeji ɓe kolliti ko caɗele mawɗe wurde ɗiɗo hen nokkuji hewɓe noon dogui payi to leydi Mauritanie wo holliti ɗum ko toon to Canberra mo Mauritanie taw koye jayde Al Jazeera jagorɗo Abdullaahi Mayga woni jagorɗo administration territoriale leydi ndi wo holliti hanki joddademo classe politique leydi ndi guilay ɓen dawriyankoɓe kala hollirdemo wonande doggol ko fade banggue sungoji koɓe jaltini hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati fayenma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi wo holliti octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati aɓe jogui premier tour et deuxiéme tour ko fate banggue sungoji sarɗiyankoji hakkude octobre ha fayenma novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɗum noon ko sungoji sarɗiyankoɓe so tawi noon koto banggue référendum memtitade tugalgal leydi ndi ha ɓuura yuɓɓude wonata koye lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati so tawi noon ko sumgoji conseiller ji ko fate banggue collectivité territoriale ɗum wonata koye juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati so tawi noon ko sumgoji wonande présidentiel ɗum wonata koye lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum woni doggol ngol ɓe lelni gam yurnitade so tawi oɗon programme ene wawi latanadeɓe nde leydi Mali huccanta duuɓi ɗiɗi taw koye sumgoji woni hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya Salifa Keita yimyanke gana wo erima Roi Mohammed VI nde wasata yejjidde iwdi mum ko leydi Mali ɗum noon ne foti nannude ɗemngal mum e ɗiɗo hen wargoji musɗi baɗɗi e ɓeɗo hen sukaɓe Afrique naɓe yinnoɓe diwde oɗo hen grillage gam natoyde to Espagne toon to Melilla ha mbasi hen pittali mumen kanko Salif Keita no wo lugguiɗinima hen gam yañade e ɗiɗon konguɗi kerol leydi Mali Côte d'Ivoire kila ñande nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru hecciyanke uddita ha jeenayyi lewru fandu ɗum noon jeeyi sababu ko julde taske fayande nde kene tolno e ujunnaje 500 jawdi woni ko yamira ɓennugol muɗum ɗon ene wonde 300 nagge ɗum noon siftinde on wonande ngol kerol uddunoma gila ñande 10 janvier nder ndeɗo hen hitande taw jeyno sababu ko hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta nde hollinno yidde mum ko ardade leydi Mali duuɓi 5 ko alda e sumgoji ɗum jeyno sababu CEDEAO holli hen mette mum ha yowi leydi Mali to banggue embargo ha joni sen gewi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry ɓen hajjiyankoɓe yinnoɓe hajjoyde toon to suudu Allah teddundu kamɓe kala ɓe moɓodiri to centre islamique nokku mo mbiyata donka ne tawe e nder leydi Guinée Conakry Boubacara Diallo holliti goto maɓe kala yaltini ko 60 million kopreje franc guinéen guinéen nogas e jeeɗiɗi ndu lewru laana battidi ko yaade ha hande ɓe ganduɗa ɗo ɓe pawata koyɗe mabɓe ɓe keɓani ko laaɓi e yaadu mabɓe tene goto mabɓe kala yaltini kopreje jonde no fewi beele kadi wawde timminoyde farilla mum jeeyoɓo toon to suudu kaaba Allah teddundu hanki noon wuli jaw to Kindia leydi Guinée haare bonde hakkude enɗam wonande foɗodiroɓe to banggue ndonu hol moftoɓe conce taw ko enɗam mabɓe to nokku mo mbiyata Madina Ula
taw kadi ganduɗa ko hakkude leƴƴi ɗiɗi fetilaji kam ene wonde kaaƴe gueɗe kewɗe kala jalti hen ha ganduɗa waɗi toon kareli mawɗi no fewi ɗin kareli noon jeeyi sababu ganduɗa neɗɗo goto wasi hen fittande muɗum yimɓe hewɓe gañima hen kono ɗo saaha mo gonen loskoji kewɗi gudditama hen ñande altina jewtuɗo henno ko ñalawma haɓade ñaw coronavirus haɓade jafuɗon haɓade drogue e nder windere nde kala jagorɗo nden ka leydi ndi holliti oɗo saaha leydi Côte d'Ivoire dañi caɗele to banggue nden ka hewgol oɗo henna kewgol ko fate banggue kewgol drogue e nder leydi ndi ɗum ko caggal nde jagga tonuji jondi toon to San Pedro ha fayma to Abidjan kala kono kadi oɗo saaha ɓe ɓeydi nden ka e kisal sembe gam haɓade ɗeɗo henna gueɗe ha ɓuura wawde yaltude leydi Côte d'Ivoire sen giwi to leydi Côte d'Ivoire koto Niger kene tolno e temedde jeeɗiɗi école woni ko uddi tugganma tan gila novembre hitande ujunaje ɗe nogas e ɗiɗi e nder ndeɗo henna nder hitande mayde ɗe hitande ɗiɗi nogas e goho gila nden école aji koko guddi ha hande udditani holliti ɗum noon ko UNICEF ɓe kolliti kene tolno capanɗe jeegom e jeetati ujunere suka nana galle mum jooɗi yahani école gam nden ka e kisala kene tolno e temedde jeeɗi capanɗe joyi e jeetati école premiére ne wonde kadi capantati e nayyi secondaire e nder novembre ha yettiɗo ɗo gonɗen temedde tati capanɗe jeeɗiɗi jeeɗiɗi école won e nokkuji goɗɗi koko uddi holliti ɗum UNICEF ɓe kolliti e nder région ngaji nayyi leydi Niger ko wayno Difa Maradi nonne kadi Tahoua ha Fayma Tillabéri ɗiɗo nokkuji kala école aji guddi hen gam ngakkugol ndenka e kisal to Nigéria caggal nde acciti golle mum juge cour suprême woni Ibrahima Tanko Mohammed gam hollirde cellal ɓandu mum hokkirani ɗum oɗo saaha ardade wonande ndun suudu ñawore towdo oɗo saaha noon toɗɗama goɗɗo taw ganduɗa ko biyeteɗo Olukoyeda noon kadi Olukoyeda Arwal noon kadi ari wala kam woni dariɗo hanki e yeeso Mohamed Buhari to Abidjan suuti konngol mum woni juge toɗɗaɗo yo ardo cour suprême o wondi e yeeso mawɗo leydi ndi mawo jogoro golle ɗe nunɗal kam e peewal kala RCA woni Centrafrique exil wonande gila Tchad to N'Djamena toon o suuti konngoli makko woni François Bozizé gonnoɗo hoorejo leydi ndi o erima laamu transition nde watte nder leydi Centrafrique gam teskademo Centrafrique ko caɗele mawɗe teska toon haɓademo hoorejo leydi ndi woni Archange Touadéra gam wiide on no jogori leydi ndi ni fewani siftinde on kanko Bozizé gonnoɗo hoorejo leydi ndi kam woni gardiɗo pelle rebel en kene tolno e sappo e nayyi groupe rebel gila toon to N'Djamena lamorgo leydi Tchad to Burkina Faso kene tolno e nogas e ɗiɗo terroriste woni ko jagga nde base uji mabɓe tati bonna to nokku biyeteɗo Bagori Ba ne tawi e nder leydi ndi ɗum noon ko groupe action rapide waɗi nguɗon jango taw ko koninkoɓe leydi ndi e wiide chef d' état majeur général armée leydi ndi woni David Kabore gam hollirde ɓe puftini toon e hewɓe ɓe nangi ɗumen gam bonnude ɓe toon matériel uji kewɗi to Togo ko jangu oto waɗi toon bisa kam yani on bis noon yani koye cangol mangol no fewi ɗon wo teɓɓiti ken tolno e sappo e tatu neɗɗo mbasi pittali mumen yimɓe sappo e joyo gañima hen ɗum waɗi koye nokku biyeteɗo bako ne tawe e nokku biyeteɗo walla ko noon kay nokku biyeteɗo walla ko toon ɗum waɗi subaka hande o to Cameroun ko hare leñamagu bonde waɗi jamma nogas e jeenaya nogas e joyi ne jofi nogas e jeegom nduɗo henna lewru ndu gonɗen capanɗe tatu neɗɗo mbasi en pittali men ko ɓuuri hewde ko sukaɓe e rewɓe ɗum noon waɗi koye nder diwan mo angal fon to nokku mo mbiyata banki diawa hakkude mum e akwaya ko toon nduɗo janguji mbaɗi hewɓe hen duppa koye galleji men won hen ɓe naggat tan ɓe beddo e boyli taw ko hare hakkude leñamago hade armée leydi ndi nele toon gam addude ndenka e kisala kabruji men
sen jalti jolam jaberi Espagne Madrid hanki jabbima jonde townde nde lota nden jonde noona ko yurnitade dosiyeji Suisse kame Finlande ngam teskede nadgol mabbe e lota caggal jabgol leydi Turki kono kadi Turki namdima wonande Suède kame Finlande wonande capan tato e tato ceɓɓitiɗo nanganoɗo toon nde artirte e nder leydi Turki ko wona ɗum konona Union européenne walla ni France holliti weltare mum ko fate banggue jiitodirala hakkude ɗeɗo hen leyɗele ene gasa so tawi nandiral ngal ɗo hen laatima ene gasa sembe leydi Russie ma yatir hen a caggala Allemagne caggal jonde G7 leyɗele ɓurɗe alɗude e nder windere nde kala ɓe kolliti maɓe mbat peeje kala ngam wallidde leydi ñooladi taw ñooli ɗum ko leydi Russie ha wawa dañde doole ko noonne kadi maɓe jaɓɓu faggudu leydi Russie ha sembe mum ɓuura wawde yattirde hen caggala to leydi France ñawore Saleh Abdel Saleh ko hande gasata ha laaɓa ngam andudemo no foti duuɓi walele to kanko e 14 ɓeɓe o tumda ɗum noon ne gasa ko kikiɗe kirɗe jogori wadde ko fati banggue jango wonnongo 13 novembre hitande ujunaji ɗi e 15 hakkene tolno e temedde tato walla ɗiɗo mbasi hen pittali mumena to leydi Russie Vladimir Poutine waɗi jillu mum gila hanki to leyɗele Asie adori jillu makko nokku biyeteɗo Tajikistan noon jaɓɓama toon jaɓɓugal fayodingal no fewi ɗum ko caggal faademo toon to nokku biyeteɗo Turkistan mawrindin Kazakhstan kame Azerbaïdjan e Iran hooreɓe ɗen leyɗele kala maɓe mbat batu maɓɓe ngol woni goo makko ɗannade gila tan ndeɗo haare fuɗɗi hakkude leydi makko kame leydi Ukraine ɗum ko caggal ɗannugal makko ngal o wanno toon to leydi Chine ko fati banggue jeux olympique bannoɗo toon e darorde ndeɗo hen hittande musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranenamo